بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنفال، مدنية، أو إلا وإذ يمكر بك الآيات السبع، فمكية، 5 أو 6 أو 77 آية. Gallifiiɗo wi fuɗɗiri be innde Allah, huuɓa hinne e jo'ar duniya, heera hinne e jo'ar laakhira. Moodiɓɓe ko mbolwata bismillahi rahmani rahim kam, ɗum aaya on haa kala arande suurawol fuu ko luuti suuratu Tawba na, ko malla bo na ɗum aaya bismillahi rahmani rahim jippi kayum wedditi ɗum, ko malla haa suuratul Fatiha ka ɗum aaya kayum. Yo, to en ndaari haa mushafuuje feere, en tawan non man. Ɗo deydey luural moodiɓɓe annduɓe haa deydey nokkuuje aayaaje goo toɓɓa. E no ɗum woni fuu, derɗiraawo juulɗo to uujan bisma nasta suurawol, nden kam bismawol ɗo lismake to o fuɗɗan arande suurawol kam. Sey to o wi'i, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." Nden daga ɓaawo ton o wara kadi, "Yas'alunaka anil anfal." Janngoowo Qur'aanu, to o ɗo jannga Qur'aanu, o dari haa caka suurawol. Nden o wari o fuɗɗitan janngugo. O uujo tan, to o uujini, "Bismillahir rahmanir rahim," kana walaa ton. To o uujini, o fuɗɗa aaya arande haa o yaha yeeso. Ni on ko ɓuri saahugo haa moodiɓɓe jannginooɓe Qur'aanu ko mbi. Nden moodiɓɓe fannuwol tajwid, ɓe wi uujaago bisma nasta suurawol ɗo mari kuusitirɗe feere-feere nayi. Goɗɗo uuja dara, bisma dara, fuɗɗa suurawol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال. Haa o darata ɗo bo, banni man ɗo, o dariran be hoonde. Ɗum wolde Arabiya on, na ɗum wolde maako sakko o darira no o yiɗi. Non bo, o uujan, o darata, o bisma, o dara, o fuɗɗa suurawol to o yiɗi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال. Non o uuja, o darata, o bisma, o darata, o fuɗɗa suurawol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال. To, ɗo man ɗo sey laata masɗe, haa mimarraaji man ɗo fuu wanga. Ɗo laatake waskuuji ɗi ɓe ɗo potti dow maaji, O janngiran be huusirde nde o yiɗi fuu nder muuɗum. Amma o surna suurawol, o bisma, nden nden o daro, nden o lora o fuɗɗita suurawol ɓaawo man tan, yo ɗo kam woɓɓe feere kaɗi non man. Ngam wahaminan yimɓe ɓe anndaa tamma yo, bismillahir rahmanir rahim, go ragare suurawol woni. Moodiɓɓe fannuwol tajwid, ɓe wi hakkunde suurawol be suurawol, haa qira'aaji goɗɗi feere ɗon. To goɗɗo surni suurawol man ni jeeɗa seɗɗa, bismata nasta suurawol ngola. Ɗo wajhu nayaɓo haa qurra'u ko mbi, o surna suurawol ngola. O jeeɗa seɗɗa, o lornata pofɗe, o bismata, o nasta suurawol ngola. Nonnon bo, o surna suurawol man, o jeeɗata sam, o nasta ngola. Ko luuti bismillahir rahmanir rahim. Amma ndaa ko laati lolluɗum, yimɓeeji lismo dow maajum kadi. Tafsiroowo men wi Suuratul Anfaali. Ɓe ɗo wi'a Suuratul Anfaali suurawol ɓesdaari. Ɓe ɗo wi'a Suuratul Anfaali suurawol ndaalaagu. Madaniyatun, madaninkewol. Madaninkewol ɗo ngol jippi ɓaawo feruki Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam daga Makka hoota Madina. Suuraaji ɗi njippi ɓaawo daga Annabiijo ɗon no Makka wi'e Makkiya. Ko o yahi haa nokkuure feere on ɗi jippi fuu. Suuraaji jippuɗi ɓaawo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hooti Madina bo wi'e Madaniya. Ko o yahi haa Makka on suurawol man jippi fuu. Aw illa. A yi aw ɗo, o waddi ngol jonta ɗo ngam daliila haala gorka feere. On o waddani aw. Aw ɗo waddugo jonta kam ngam yembaago luural woni ɗon kadi. O wi aw, malla bo ko luuti, wa iz yamkuru bik, al ayati saɓi haa njaara aayaaje joweeɗiɗi, fa makkiyatun, kanje ka ɗe makkinkeeje. To ɗo luural kalimawol aw ɗo waddi luurawol. Fa innahu ikhtulifa hal hiya madaniyatun kulluha wa huwa sahih. Luuraama, Suuratul Anfaali ngol madaninkewol ngol fufuna, amma konngol sahiingol kam kanngol woni. Malla bo, illa sab'a ayatin, ko luuti aayaaje joweeɗiɗi, kanje ka naa ɗe madaninkeeje. To ɗo bo konngol man ngol tampungol kanngol kam. To aayaaje man ton non, aayaaje joweeɗiɗi ɗe o wii ɗo, kanje fuɗɗi daga aaya, "Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru", haa yahi ragare aayaaje man woni, "Bima kuntum takfurun." To, o wi aayaaje ɗe kanje kan ɗe makkinkeeje. To, amma konngol man ɗum tampungol. Ko laati ɓuri sahaago kam, Suuratul Anfaali ɗum suuratul madaniya. Annaha nazalat biha fi sani, ngol laatake ngol madaninkewol. To fa makkiyatun da'ifun, wala yalzamu min kawniha fi sani ahli Makkata annaha nazalat biha. Nonnon, lismata bo ngam laatuki maagol ngol o wi haala yimɓe Makka, ngol jippi haa Makka, bal accina. Nazalat bil Madina, ngol jippi haa Madina, hikayatan amma waqa fi Makka. Nden ngol yecci haala ko ukkino haa Makka kadi. Amma madaniya ngol jippi ngam ngol madaninkewol. Ngol wolwi bo haala ɗume? Haala ganima Badar. En andi konu Badar bo waɗaayi, sona nde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hooti haa Madina tawon. On konu Badar waɗi. Nden ka kanjum ɓuri sahaago kadi, suurawol man ngol madaninkewol. Ngol madaninkewol dow ngol fufu kadi, ɓe wi kanjum on ɓuri sahaago kadi. To, nde o wolwiri banni man ɗo, o wi ngol ɗo mari aayaaje. 50 aw 60 aw 70 aaya. Ngol ɗo mari aayaaje 70, kanje ka luural walaa her muuɗum. 75 na, 76 na, ko 77? Lamma ikhtalafa al-muslimuna fi ghanaimi Badr. Nde ni julɓe luuri haa ndaalaagu Badar. Ko wi'etee ghanaim ɗo, jawdi ndi julɓe jaɓi haa heeferɓe habdeteeɓe. Fa qala shubban, derke'en mbi'ata, hiya lana, jawdi man ndi woodani min, minin tan. Li annana basharna al-qital, ngam minin woni ɓe soccotiri be haɓre. Wa qala shuyukhu, ndotti'en mbi'i, kunna rid'an lakum tahta rayati, minin min laati min ɗon dunyana on heedi les iilile. Wa law inkasaftum la fi'tum ilayna fala tasta'siru biha. To ni ni onon ɓe on ndoggino, to on co'itino, on ngartanno haa amin, to on cankitake, on ngartanno haa amin. Kadi nden kam on suɓirtaake, on ɓurdata onon on marugo jawdi ɗaalaagu diininta amin minin. Yo ni, derke'en ka wi nde kamɓe kaɓi kam, kamɓe hoo'ata, ɓe bo wi minin bo na min ɗo sukkani on ɓaawo. To sababu maajum kadi ɓe luuri, ɓe wiyata kadi sey nazala, fala tastasiru biha nazala, sey konngol Allah jippi, "Yas'alunaka ya Muhammad anil anfali." Ɓe ɗo ƴame an Muhammad habar ndaalaagu, "Al-ghanaimu liman?" Ndaalaagu man liman hiya, moy ngu laatani? Ngam daga diina Islaama ko arti ɗo walaa ndaalaagu ngu ɓe ndahi. Kiita muuɗum bo jippaayi to ɓe jaɓi jawle haa heeferɓe no ɓe senndiranno. Amma ummaatooje artunooɗe, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam yecci en, to ni ni ɓe njahi ɓe koni heeferɓe, jawle ɗe ɓe njaɓi haa heeferɓe no ɗe ɗuuri fuu, ɓe mofta ɗe haa nokkuure woore, yiite jippa daga dow, yiite wara wula jawle man fuu fuu, timma, ko suleere goɗɗo hoosata. To goɗɗo hoo'i suleere woore nder ton ni, yiite go to nge jippi, nge ɗo taara, nge ɗo waɗa harka, nge ɗo sawwita, nge nyaamata, sey to ɗon man waddaama. Haa nder maajum waɗino, haa jaman Annabi Muusa alayhi salatu wassalam, nde banni go, Yuusa o, nde banni go waɗi go, o umri, o wi'ata woodi jamba ɗon nder maɓɓe. O wi'ata yimɓe ɗo jamba ɗon, kala lenyol fuu sey sappina mo. Haa ɓe sappinta mo go, sey junngo goɗɗo feere waɗi takkotiri be junngo maako, ɓe saafotiri, a hoo'a junngo hoo'ata. O wi'i, "Jamba ɗon nder lenyol ma ɗo. Yimɓe ma pat sey wara sappina mi." Ɓe wari ɓe saafotiri be maako. Juuɗe yimɓe ɗiɗo ko juuɗe yimɓe tato takki be junngo annaboojo go. O wi'i, "Jamba ɗon nder mooɗon, ngadde ɗum." Ɓe ngaddi kaŋgeeri bana hoore ngaari. Ɓe wari ɓe wallini nden yiite go nyaami. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'i, "Wa uhillat lanal ganaimu." Ndaalaagu daknanaama men, amma ko artino ka ɗum haramun dow maɓɓe. To nden haa diina Islaama bo ndaa ndaalaagu ngu ɓe ndahi arande haa konu Badar. Kiita muuɗum waɗaayno. Derke'en mbi kay um hertorto be man. Ndotti'en mbi kay na min ɗo mballita on. To ni ni on doggino na on lortoto on tawa min na. Nden o wi'ata, "Nazala yas'alunaka anil anfali." Aya jippi kadi an Muhammad, ɓe ɗo ƴame habar ndaalaagu, "Al-ganaimu liman hiya?" Ndaalaagu may moy ngu woodani? Kadi haa asbabu nuzul, na o wi, "Nazala yas'alunaka." Rawa Ibnu Dawuda wa Nasa'i wa Ibnu Hibban wal Hakimu an Ibni Abbas radiyallahu anhuma qal, moodiɓɓe hadis ɓe ɗo ɓe pilli hadisewol haa Abdullahi ibnu Abbas, habrul umma, moodibbo ummatoore nde, ɓii bappa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, laatiiɗo mo Nulaaɗo Allah do'ani ɗum be anndugo diina, anndugo tawi tafsiru Qur'an. Ɓe pilli hadisewol haa maako kanko Abdullahi ibnu Abbas. Qala, o wi, qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, "Man qatala qatilan falahu kaza wa kaza." Haa konu man o wi ɓe mo mbari goɗɗo mbaraaɗo woodani mo ni e ni. Ni e ni ɗo ɗume? To goɗɗo fotti be keefeero mbari mo, kayum mari kuuje maako, ɓorte maako be balmi maako fuu. "Wa man asara asiran falahu kaza wa kaza." Mo dahi dahaaɗo, mo heɓi nangi kaɓdeteeɗo woodani mo ni e ni. "Fa amma almasihatu fa sabatu tata rayati." Nde o wi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, nde wolwi banni go, ɗon derke'en ngaɗi tiiɗal kadi. Daga naane fuu na ɓe ngurti ngam jihaadi. Nden ndotti'en kayum bo tabiti kayum bo haa les iili, les tuutaaje ɗe ɓe haɓɓani ɓe haa konu go. "Wa amma subbanu fa sara'u ila al-qatli wal ganaim." Amma derke'en kayum ka yawɗi kadi heedi haɓre mbarugo heeferɓe be hoosugo ndaalaagu. Fa qalatil masihatu lissubban. Nden ndotti'en go wi'ata derke'en, "Ashrikuna ma'akum fa inna kunna lakum rid'an." Kawre min, minin fuu haa ndaalaagu jawdi ndi on keɓi ɗo, ngam minin min laati min ɗon haa ɓaawo mon, min ɗon dunyana on. "Walaw kana minkum shay'un la laja'tum ilayna." To ni woodi huunde waɗi, on da on lortoto her amin. To ɓe njaalino mon na on dogganno on lorta her amin, on ngarano on tawa min. Fahtasamu ila annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗon ɓe jokkiri haa Annabiijo kadi. Derke'en mbi kamɓe koni jawdi kadi maɓɓe. Ɓee ɗo bo wini minin bo na min ɗo sukkani on ɓaawo jawdi man sey en senda. Fa nazalat, ɗon kadi aya jippi, "Yas'alunaka anil anfal." An Muhammadu, ɓe ɗo ƴame habar ndaalaagu Badar. "Qulil anfalu lillahi war rasul." Wi'u ndaalaagu ɗo woodani Allah e Nulaaɗo mum. Huunde fuu a yi Allah jeyi, Allah wi kanko woodani ndaalaagu be nulaaɗo maako. Nden ka haa jus'u aaya man ba wiigo noy? Sey haa nokkuure nde Allah Ceniiɗo umri nulaaɗo muuɗum waɗa ndaalaagu man, ɓe o yeedi kayum on heɓata. وروى أحمد عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: لما كان يوم بدر, nde yande konu Badar laati, قتل أخي عمير, o wi derɗiraawo am Umayru mbara, فقتلت فيه سعيد بن العاص, sey mi mbari Sa'id ibn al-As heedi ɗon. وأخذت سيفه فأتيت به النبي صلى الله عليه وسلم. Sey koosumi kaafahi maako, mi wardi be maaki haa Nulaaɗo Allah mo salaatu Allah e jam muuɗum tabitani. فقال, Nulaaɗo Allah wi'ata: اذهب فادرأه في الغمد. Dillu ya sakkin kaafahi man haa jawlere moowaaɗo. Jawlere moowaaɗo ya sakkin ki, wallin ki ton. O wi: فرجعت وبي ما لا يعلمه إلا الله من قدح. Mi lorti, mi yahan mi wallina kaafahi go. Amma mettenga ko woni haa am, ibgo e mbaruki derɗam ɗo, wala mo andi ɗum, sey Allah. Mettenga ko woni haa am. To, annabiijo wi na luutango mo wala, mi dilli mi yahi mi sakkini kaafahi go. Nden ɓaawo ɗon, وأخذ سلبي فما جاوزت إلا يسيرا حتى نزل سورة الأنفال. O hoosi bo ɓorte deydey ko o ɗo go marino mo mi mbari go, o hoo'i kuuje muuɗum fuu. O wi mi dillaay ko ena pamarum ni, sey Suuratul Anfaali jippi. Suurawol ngol ɗo ngol jippi. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اذهب فخذ سيفك. Dillu, yah hoo'u kaafahi ma go. To, قل الأنفال لله والرسول. Ndaalaagu ɗo woodani Allah e Nulaaɗo muuɗum. Nulaaɗo Allah o faaloto huunde duniyaaru na? O wi mo, dillu yah hoo'u kaafahi ma. وروى أبو داود والترمذي والنسائي عن سعد قال: لما كان يوم بدر جئت بسيف. O wi nde yande konu Badar waɗi, mi wardi be kaafahi. فقلت: يا رسول الله، إن الله قد صفى صدري من المشركين، هب لي هذا السيف. O wi, ya Nulaaɗo Allah, anndu Allah nyawndi ɓernde am ibgo e heeferɓe, hokkam kaafahi ki. Waato ba wiigo o mbari mo, o nananno mone le, goɗɗo mo mbarino goɗɗo maako, hokkam kaafahi ki. فقال, Nulaaɗo Allah wi: هذا ليس لي ولك. Kaafahi man naa ki am, naa ki ma. Sendugo man ɗo walanaa yam, walanaa ma an. Allah Seniiɗo on mo o yeedi on kayum hokkete. O wi, فقلت, mbiimi: عسى أن يؤتى هذا من لا يبلى ببلائي. O wi, ɓadiima teema kaafahi ki, ki hokkete goɗɗo feere mo jarribaaka irin jarraba am. Ndaa derɗam mbaraama ɗo ni, miɗo wari mone maajum ni, jonta to hakkilaay, teema kaafahi ki hokkete goɗɗo feere. فجاءني الرسول صلى الله عليه وسلم. Ɗon ni sey Nulaaɗo Allah mo salaatu Allah e jam muuɗum tabitani warani yam. فقال, o wi: إنك سألتني وليس لي. A ƴami yam kaafahi ɗo, mi hokka ma, amma min fuu mi jeyaaki, mi maraaki. وإنه قد صار لي وهو لك. Amma jonta kam, kaafahi may woodani yam, to mi hokki ma ki. قل الأنفال لله والرسول. Nde o wi, ndaalaagu woodani Allah e Nulaaɗo muuɗum, Nulaaɗo jeyi sike, to nden kam mi hokki ma ki. وإنه قال, o wi, فنزلت, ɗon aaya jippi kadi. يسألونك عن الأنفال, الآية, haa jaara ragare aaya. وأخرج ابن جرير عن مجاهد أنهم سألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن الخمس. Ɓe ƴami annabiijo habar joyaɓel بعد الأربعة الأخماس, ɓaawo joyaɓo e nayoy. To ɗo bo anndini en to banni bo, nden kam aaya sendugo ndaalaagu arti jippi kadi. Ɓe ɗo anndi ɗum. Aaya senduki ndaalaagu, Allah Seniiɗo wolwi deydey ko ɓe ndahi, ko ɓe koni jawle ɗe ɓe koosi ɗo, ɓe senda ɗum geɓe jowi haa babal konu man ton. Yeɓre joyaɓre ɗo, nde Allah be Nulaaɗo muuɗum. Nden nden joyaɓo e nayo bo, kanjum bo ɓe senda yimɓe koniiɓe ton. To ɓaawo jotta kam nde ɓe hoo'i joyaɓo e nayo bo, ɓe lori ɓe ƴami Nulaaɗo Allah kadi bo, joyaɓel go kadi bo, فنزلت, aaya jippi. يسألونك عن الأنفال. Ɓe ɗo ƴame habaru ndaalaagu. Ni on o wolwi haala أسباب النزول, sababuuji jippuki. يسألونك عن الأنفال. الغنائم لمن هي, ndaalaagu moy ngu woodani? Allah Ceniiɗo wi'ata, قل الأنفال لله والرسول. قل, wi'u an Muhammad, قل لهم, wi'i ɓe, الأنفال, ndaalaagu, لله, woodani Allah, والرسول, e Nulaaɗo, يجعلانها, Allah e Nulaaɗo muuɗum ɓe ngaɗa ndaalaagu, حيث شاء, nokkuure ɓe ngiɗi fuu. To, Allah Ceniiɗo kanko jeyi kiita, Nulaaɗo bo ɗum Nulaaɗo maako. فقسمها صلى الله عليه وسلم بينهم على السواء. Ɗon kadi Nulaaɗo Allah mo salaatu Allah e jam muɗum tabitani, sey o sendi ndaalaagu go dow maɓɓe fotani, o foondi ɓe. رواه الحاكم في المستدرك. Moodibboojo bi'eteeɗo Haakimu filli hadiisewol man haa deftere maako wi'eteende Mustadrak. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. فاتقوا الله, kule Allah. فاتقوا الله, ndeente luutugo Allah. وأصلحوا ذات بينكم. Mbo'one ko woni hakkunde mooɗon. To ni laatake ndaalaagu, Allah ceniiɗo waɗi ndaa no ngu sendirte, Nulaaɗo maako wangini, kule Allah jotta ka wone non. O wi الأنفال. الأنفال ɗo ɗum jam'u. Gootel man noy wi'ete? Gootel man wi'e naflu na, ko wi'e nafalu? Ɗiɗi fu ɗum kalimaaji arabiya. الأنفال جمع نفل. الأنفال جمع نفل. Maana man bo ɗume? Maana man ɓesdaari. A yi'a juuloowo juulde farilla, na nafilaaje bo ɗon. Na nafila wi'ata be huunde ɗo na, ɗum kalima arabiya. A suumoowo suumayeeje farilla, suumayeeje nafila bo ɗon. Ase nafila ɗo ɗum ɓesdaari. To non non ɗo man ɗo bo ɗum wardi bana ni. Ɗum wardi waato الأنفال ɗo jam'u, gootel man wi'a nafal ko bo nafl. مثل سبب وأسباب. سبب وأسباب. Non non ɗo wi'e naflu man bo, bana ni man ɗo wi'e be howugo feewol man. Ɗum fuu maajum ɗum laatake haa bolle arabiya ɗum anndaa ɗum. O wi'ata ko woni maana قل الأنفال لله والرسول, maana maajum ɗum ɗume? Nden kam laatake anfaalu ɗo ɗum ɗo hertoraama be Allah be Nulaaɗo muuɗum. أنها مملوكة لله. Anfaalu, ndaalaagu ɗo ɗum maraaɗum Allah. Ba onon fuu ma on laati on maraaɓe Allah. وأعطاها ملكا لرسوله. Nden o hokki ɗum, o marni Nulaaɗo maako. يتصرف فيها كيف يشاء. Nulaaɗo maako firlita haa ndaalaagu go deydey no yiɗi fuu. Nden Allah ceniiɗo wolwi haa ɗo, فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. Kule Allah, mo'ine ko woni hakkunde mooɗon. أي حقيقة ما بينكم بالمودة وترك النزاع. Mo'ine haqiiqa ko woni hakkunde mooɗon. Be accuki jotta kam, be yiide nde woni hakkunde mooɗon, on acca gaabootirki. Ndaa on laatake on fuu on banndiraaɓe. Kadi bo diina Islaama wari waɗi on, إنما المؤمنون إخوة. Muumini'en walaa ko laati fuu koy naa ɓe derɗiraaɓe. Nderɗiraagu diina bo ɓuri sembiɗingo diininta nderɗiraagu daydaangu. وأصلحوا ذات بينكم, mbo'one kadi ko woni hakkunde mooɗon. To ni ni laatake woodi luural ukki hakkunde yimɓe, jam hakkiilo waɗa no waɗata fuu, o habda o mo'ina ɗum. Taata yo o jaɓa luural man ngal feesa haa yotta yimɓe feere ma, sakko yo ɗum warta ɓilla. Sakko ma haa nyalɗe ɗe en ngoni, nyalɗe arandeeje nder lewru suumay, أوله مغفرة, aran muuɗum ɗum farwe. To ni ni laatake woodi hakkunde ma be goɗɗo ko woni no deydey konnaagu ko malla mbondi wondi feere, ko malla e nganyaandi ngondi, yaawu ɗaɓɓutu on njaafotira. وأصلحوا ذات بينكم, mbo'one ko woni hakkunde mooɗon. أي الحالة وهي الوصلة الإسلامية. Yaake gonɗo hakkunde mooɗon, kañum woni sonogal ngal Islaama. Islaama waɗi on, soni on, bandiri on. فالمعنى اتركوا النزاع والشحناء. Acce gaabi, acce konnaagu. والزموا المودة والمحبة بينكم. Lisme yiide, lisme yiɗotirki hakkunde mooɗon. Haa waɗa noy? ليحصل النصر والخير لكم. Ngam hayru be nasaraaku fuu gasana on. A yi to luural ukkani yimɓe, hayru warata ɗon. To luural ukkani yimɓe, sharru warani ɓe. To luural ukkani yimɓe, kala huunde nde a numata fuu, ballotiral wonata hakkunde maɓɓe. Nden na masiibo waɗi. Liiwe deydey luural kano on mbaawi fuu, taata ɗo jaɓe accugo ɗum. وأطيعوا الله ورسوله. Ɗowtane Allah e Nulaaɗo muuɗum. من أطاع الرسول فقد أطاع الله. Allah ceniiɗo wi haa aaya gorka feere, mo ɗowtani Nulaaɗo, haqiiqa ɗowtani Allah. Ɗo kana mantugu Allah wolwi ɗum laaɓi, mafhumu kadi jotta ka ko a faamata ɓaawo man. Asee mo ɗowtanaay Nulaaɗo bo, nden ka ɗowtanaaki Allah on. Nden ni ni laatake mo ɗowtani Nulaaɗo, ɗowtani Allah, nden ka mo ɗowtanaay Nulaaɗo ɗo ɗowtanaaki Allah. Derɗiraawo julɗo, min bo e ma fuu ndaaran kadi haa diina meeɗen, en ɗo ɗowtani Nulaaɗo Allah na? Yo nden ka wooɗi. To dow man sey en duumo dow man. Ko malla en ɗowtanaaki mo, en ɗo luundana mo, نسأل الله السلامة والعافية. Ɗo bo sey en tora Allah seniiɗo hisneeki, taata en mba'a non. Aslihu zata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu, ɗowtane Allah e nulaaɗo muɗum. Amma Allah seniiɗo waddi sarɗi dey, in kuntum mu'minin. To ni on laati on nuɗɗiniiɓe, to ni on laati on mu'mini en, to ni on laati on gonɗiniiɓe haqqan no gonɗi. To on nuɗɗiniiɓe fakat fakat kam, ɗowtane Allah e nulaaɗo muɗum. Na wayne on mi yiɗi kanko kam mi ɗowtanan, wayne bo mi yiɗaa mo mi ɗowtantaa mo. Fattaqullaha wa aslihu zata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu. Ɗowtane Allah e nulaaɗo muɗum, kamɓe woni ɗowtanteeɓe. To ni ni a yii umroore Allah, kayre on fakat nulaaɗo bo yottini. To a yii umroore nulaaɗo, fakat kayre Allah seniiɗo lendii mo. Nden kam lisme dow maare, ɗowtane Allah e nulaaɗo muɗum. In kuntum mu'minina, be sarɗi to on laati on mu'mini en. In kuntum mu'minina ɗo noy? Na ɓe mu'mini en, na mu'mini en on ɗon no wolwe naane na, ɗo wolwane naane na? To kanjum wi'ay kamilina fil iman. To on laatake on timmuɓe haa imanaaku kam. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Gooto mooɗon nuɗɗinta haa o yiɗana derɗiiko ko o yiɗani nafsu maako. Nden kay imanaaku man to ni haa on laata on nuɗɗinɓe imanaaku timmiɗingu kam, sey on acca konnaagu hakkunde mon. Ko a yiɗani hoore ma ɗo, sey a yiɗana tana ma. Nden kam nde daalaagu wangi, derke'en wi'ata kayum sey hertoro tan. Ndotti'en bo wi'ata kayum bo sey hertoro tan. Sey moy fu geɗal muɗum wona her maajum. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Man kana fihi salasa." Mo kuuje tati woni her maako kam, o heɓi mbeleenga imanaaku. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Allah e nulaaɗo mum ɗum laata kamɓe ɓuri yiɗeego her maako diininta ko luuti ɓe. Nden o yiɗa goɗɗo bo o yiɗa ɗum ni ko e na ngam on man ɗo laatake muminiijo. O wanya bo lortugo maako haa keeferaaku to o silmi, ba no o wanyata sakkinireego haa yiite. E to o silmaay o danyaaɗo nder diina Islaama bo, nden bo o wanya hufraago kadi. Noy wanyugo man waɗi, wa'i jikkuuji keeferaaku fuu tata o ɓada ɗum. Kuuɗe heeferɓe tata o ɓada ɗum. O lismo kuuɗe juulɓe, o lismo kuuɗe mumini'en, o lismo umrooje Allah e nulaaɗo muɗum. O daayto kaale maɓɓe. To nden kam ni kam, o laati o wanyi kadi ɓadaago haa keeferaaku. Nden Allah seniiɗo wi'i, "In kuntum mu'minin." Ɗowtane Allah e nulaaɗo mum to ni on laati on nuɗɗiniiɓe, to ni ni on gonɗuɓe heedi imanaaku. Fa alamatu kamalil imani, alaama timmugo imanaaku, ta'atullahi wa rasul. Kanjum woni ɗowtanaago Allah e nulaaɗo muɗum. Weli be metti fuu, hoyi be saɗi fuu, a yiɗi be a yiɗa fuu, accu non ma a huɓra ɗum be dow aɗo yiɗi on. Yo, a yi bana suumugo ɗo, goɗɗo ko wooway suumugo. To hakkilay nde nani lewru suumay dari ni ɓernde mum taƴi. To ɗo handaay. Lewru suumay dari ka a seyoro be maaru on ma. A heɓini Allah sabbitini ma haa a yotti lewru suumay, hikke bo a suumoto. Mbarjaari ɗuundi a heɓata nder lewru suumay. Hidde ko lewru suumay wurta ɗo, Allah rimɗinani ɓe ujune na wanyo. Ana numa min bo mi wonan nder maɓɓe, nden kana goɗɗo seyoran be muɗum on. Non non kala kuuɗe khayru fuu. Maana imanaaku, ko wanginta haa imanaaku laaɓa kam, yaake ɓii Aadamaajo no o woni. Yo, yaake maako no o woni ɗo noy, fa alamatu kamalil iman. Alaama timmugo imanaaku, kanjum on nuɗɗinki, gonɗinki, ta'atullahi wa rasul. Ɗowtanaago Allah e nulaaɗo. Wa adamu wujudil haraji fi nafsi, e soynde woodeende gacce heedi nafsu. Tata laata haa kiita Allah, kiita nulaaɗo Allah, ɗum metta ma, ɓilla ma haa ɓernde ma, tata jaɓ. Ay mi yi'a yaake feere to a suumi, a yari bone, a torri, a numa ko waɗi ma Allah farliɗini suumay may kam? Ko waɗi Allah farliɗini suumay ka ɗuɗɗum? Ngam haa senna ma haa duniya, daga ɓilla haa ɓandu ma, haa nyawnda ma, haa senna ma jotta a tema a laatino a colɗo. To a suumi ɗo, a ɓaata bone suumay, a torro, weelo, ɗonka, a hefta yimɓe feere talaka en bana ni mba'i tum, nden nden a heɓa a sakka. Kuuje ɗuuɗɗe masin hikimaaji ɗi Allah seniiɗo waɗi haa suumay. Yo kanjum non non haa kala moggal kuuɗe dewe fuu. Yo ko nden nden wa adamu wujudil haraji fi nafsi, soynde woodeende gacce heedi nafsu, haa kiita Allah e nulaaɗo muɗum. Umroore maako, umroore maɓɓe be haade maɓɓe fuu, to ɓe umri ɗo ala rasi wal ayn, a tiina a huwa ɗum ɗo aɗo yiɗi. To ɓe haɗi bo a daayto ɗum ko aɗo yiɗi huunde man nganya ɗum. Allah ceniiɗo wolwi haa aya gorka feere, "Fala wa rabbika, fala wa rabbika la," non non na? "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." Min be ma ndaaren no en ngoni kadi. Allah ceniiɗo wi hunoraago jawma an Muhammad, ɓe nuɗɗinta haa to ɓe hiitini ma ko woni hakkunde maɓɓe, ko janji aybe ko ukki hakkunde maɓɓe, ɓe ngaɗa ma an Muhammad an woni kiitoowo. Nden nden to a hiiti go bo, ɓe nanata ɓilla haa ɓernde maɓɓe sam. Ko a hiiti go sey ɓe ngerda, ɓe njaɓa non. Nden ɓe njaɓa ɗon, wala ɓilla haa ɓernde maɓɓe, haa ko a wa yusallimu tasliman, ɓe ɗowta ɗowtuki. Ndaa ni kadi haa umrooje be kaale fu. To goɗɗo wa'i banni kam laatoto muminiijo kadi. Allah ceniiɗo wi, "Innamal mu'minuna alkamiluna al iman." Anndu nuɗɗinɓe timma imanaaku en kam, "alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum." Ɓen to ni Allah innaama ɓerɗe maɓɓe kultora. Hakkil derɗiraawo julɗo. Min be ma fu en janngooɓe on. Sey en kakkila booɗɗum ko moodiɓɓe mbindi ɗo, to en ngaajan ɗo, en ngaajoro be maajum. Ta an ka ho'a ba bannguɗum aayaaje Qur'an, non non a ɗo worta dilla dow yimɓe, ɗo telɓa yimɓe. Hakkil dey, yimɓe ɓe a yi'ata, a tammata ɓe annda, an woni annduɗo ɗo, ɓe anndi ko a wi'ata ɗo. A ɗo wolwa, a wolwa ayibeeji huunde ko yaaday sam. A ɗo telɓa yimɓe dow maajum ɗo. Na bana ni. A yi'a aayaaji ɗo yimɓe ko aajooɓe ko wi'ata aaya kana. Ɓe wi'ata yo, haa aaya ka en janngi jusu muɗum jonta. "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum." Mumini en kam, kamɓe on to Allah innaama ɗo ɓerɗe maɓɓe kultora. To ɓe nani innde Allah ni ɓe kultora. Derɗiraawo julɗo, numu boɗɗum de. Nde a nani innde Allah non non fu a hultora ɗo ka ɗume hulni ma ton? Na sey a hefta ɗume hulni, to laaru ko tafsirooɓe ka mbi. Innama no yeccaago ma al mu'minuna al kamiluna al iman. Nuɗɗinɓe timma imanaaku en, alladhina ɓen idha dhukira Allahu to Allah innaama, Allah innaama ɗo ɗume? Ay wa'iduhu, kalta Allah, telɓaango Allah, ko Allah hulnori yimɓe, to nini ɗum wolwaama nden wajilat qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe kultora. Yo faamu kadi. Ase idha dhukira Allahu ɗo, na nanugo kadi jotta ka Allahu Akbar non no a hultori, a dari, a dulli ko ko a wi'a, nde a julta kadi. To ase innaago Allah ɗo ɗum kalta Allah. To ni goɗɗo waɗi ni kaja, Allah yangitiran ɗum ni. To goɗɗo waɗi ni kaja, Allah yangitiran ɗum ni. Naadan mo yiite, Allah laani mo, Allah waɗi mo ni. To a nani iri ɗi, kanjum on a hultorta. Ta a huwa irin kadi ko sabbibinta kuuje goo. Wajilat qulubuhum wa khafat qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe kultora. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu. To ni aayaaje Allah janngaama dow maɓɓe, zadathum imana, ɗe ɓesda ɓe imanaaku, tasdiqan, goonɗinki. Haa aaya ka, ase famni en fakat fakat imanaaku ɓesdan. Allah ceniiɗo on wi, nde imanaaku ɓesdan kam, nden kam fakat ustugo bo wonan nder ɗo. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imanan. To ni ni aayaaje Allah janngaama dow maɓɓe, aayaaje man ɗe ɓesda ɓe imanan, nuɗɗinki. Ɗe ɓesda ɓe goonɗinki, ɗe ɓesda ɓe jotta kam fakat ɓe tabbitinan, ɓe nuɗɗina haa aayaaje man. Ɗum ɗo ɗum mumini en, tindinoore mumini en on. En anndi sarɗi imanaaku bo, sey darange imanaaku joweego kam wona, hidde ko goɗɗum feere wara ɓaawo muɗum. Nuɗɗinki woodeende Allah, anndugo maako o goonɗina fakat fakat Allah ɗon. Allah on tagi moɓgal takle fuu, nden ka kanko mari moɓgal takle man fuu. Ɗo ka he'ay, kanjum ɗo heeferɓe fuu anndi non man. O ɓesda fahinta Allah woodi inɗe muɗum booɗɗe, Allah woodi tindinooje muɗum booɗɗe, inɗe maako ɓaŋgiiɗe be tindinooje maako booɗɗe, o annda non man. To, ɗon man fuu he'ay, ɗumeeju mawɗum man, ɓaawo man sey o annda Allah tan on deweteeɗo kadi. Nde ni Allah kayum tagi moɓgal tageefooji fuu, kayum tomnata iyeende, kayum fuɗnata pulle. Yo, ko luuti Allah walaa mo foti waɗgo iri maajum. Allah kanko tan woni deweteeɗo. Ɗum kanjum woni haaje nden kam, haa heftugo maako, Allah seniiɗo woni, Allah seniiɗo geetoɗo haa nder darange imanaaku joweego. O tokkina darangal ɗiɗaɓal, kanjum woni nuɗɗinki malaa'ika en. O annda fakat malaa'ika en Allah ɗo ɓe ɗon. O goonɗina non fakat fakat ɓe ɗon, ɓe ɗo tabbiti. Soyde yiigo huunde. riiwata woodende maare. En pat men en be yonki jonta ɗo, so na maayɗo kam. To non non bo en meeɗay yiigo yonki meɗen man. Non fahinta darangal tataɓal, o tabbitina fahinta defte Allah seniɗo ɗe Allah jippini. Nayaɓal, o tabbitina nulaaɓe Allah seniɗo ɓe Allah seniɗo neli fuu, ɓe jottini nele man. Nulaaɗo suuɗata ko janna ko anda. Nulaaɗo suuɗata sam, nulaaɓe ɓe, ɓe gomɗuɓe, Allah seniɗo hooliɓe, leniɓe, ɓe jottini. Darangal joyaɓal, o nuɗɗina, o gonɗina nyalawmaare darngal ɗo nde waɗan fakat, na tum ɗo hiira ɗo weeta haa foroy. Nden darangal joweegoyaɓal, nuɗɗingo hoddiroore be hayru be sharru fu. To ni ko o heɓi malla ko heɓi mo fu, o ɗo andi Allah seniɗo woni koddiriɗo ɗum. Darange kam joweego. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, imanaku ɗum liccule muɗum 70 e gelɗe, ko bo 60 e gelɗe. Amma ɓurɗum mawnugo nder imanaku konngol la ilaha illallah. La ilaha illallah, deweteɗo be gonga wala ko luuti Allah, ngol ɗo ɓuri mawnugo. Ɓurɗum tullugo nder imanaku bo, imatatul adha ani tariqi, sottinki torra accina ɗatal. Yo, nden o wi'ata ɗin, innamal mu'minuna, mu'mini en ɓe laatini nuɗɗiniɓe timma imanaku en, to kamɓe ka ɓe laati nda tindinoje maɓɓe. En mbi, jawmu deftere wi, "Fa alamatu kamalil imani ta'atullahi wa rasul." Ɗo ta en gejjitangol sam. Alama timmugo imanaku kam, ɗowtanago Allah e nulaaɗo. To, ɗowtanago Allah e nulaaɗo lismake. Amma konngol la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Tagaaɗo bo walana ɗum kayum kam ɗowtanego nder hara yeddata go'o kam. To nulaaɗo kam ngam ko o waddi ɗo kanjum Allah seniɗo neldi mo. "Man ata ar-rasula faqad ata Allah." Ɗo kam lismake kadi dow jam hakkilo fuu. Ɗum Allah seniɗo wi, ɓe laatake bana ni, timmuɓe haa imanaku maɓɓe. "Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum," to kalta Allah wolwama ɓerɗe maɓɓe kultora. "Wa idha tuliyat alayhim ayatu zadathum imanan," to ayaje Allah jangama dow maɓɓe ɗe ɓesda ɓe imanaku, tasdiqan, gonɗinki e nuɗɗinki. Nden "wa ala rabbihim yatawakkalun." Ɓe ɗo jofta fiiji maɓɓe fuu dow Jawmiraawo maɓɓe. Ɓe ɗo hooli Allah seniɗo, ɓe ɗo hooli Jawmiraawo maɓɓe. Ɓe bihi yasiquna la bi gayrihi, kanko ɓe koolata na tana maako. Hoolaago Allah ko luutitana maako, haɗata goɗɗo waɗugo sababu. Sey ngaɗa sababu hinna e Allah seniɗo no o hinnore. Sey ngaɗa sababu deydey no Allah seniɗo hokkire. Ɗon kam fuu to goɗɗo waɗi banni man ɗo, ngam man ɗo ittata wi'a jotta kana imanaku maako itti, abadan, imanaku maako kam ɗo tabiti. E ko woni haa ɓi Aadamajo tokkugo umrooje. Na deydey en wino haa timmugo imanaku go, kanjum on ta'atullahi wa rasul, ɗowtanaago Allah e nulaaɗo. Yo nden kam kala sababuji fuu sey o huwa ɗum, sababuji kisnoji mo duniya be dina fuu, sababuji torroji mo duniya be dina fuu o dayto ɗum. To ɗon man to o waɗi banni, o wakkalna, o yoftina Allah ceniɗo kadi kayum won denowo mo. Kanko kam sababu ka o waɗan ɗum o accata. "Wa ala rabbihim yatawakkalun." Ɓe ɗo jofti fi maɓɓe fuu dow Jawmiraawo maɓɓe. Ɓe ɗo hooli Allah seniɗo, ɓe andi fakat fakat. To ɓe ɗowtani Allah seniɗo, Allah humtanan ɓe haaje maɓɓe, renan ɓe, hisnan ɓe, hokkan ɓe. "Wal mana an sigatahum billahi la bi gayri." Mumini en timma imanaku en kam, Allah seniɗo on ɓe hoolinatana muɗum. "Fala yatamiduna ala amalin wala ala malin wala yakhafuna min gayri." Ɓe tugata kamɓe ɓe dow kuugal, ɓe tugata dow jawdi. Min kam miɗo rewa Allah, dewowo Allah bana am. Ni kaja wala ko wanni am be hunde feere. Na non dey, a andi Allah jaɓi dewal man na. Wolwugo kalimawol ma ɗo kangol ma, to hakkilay sabbibina Allah jaɓata dewal man. Wala ala malin, wala dow jawdi. Min mi jawdi, mi waɗan ko mi yiɗi fuu. Kay, na waɗan ko yiɗi fuu. Ngaɗa ko Allah seniɗo yiɗi on be jawdi ma. Ɗo on woni getta ɗum kadi. Wala yakhafuna min gayri, ɓe hulata bo tana Allah seniɗo. Kulol irin ngole, kulol ngol yangada alakhira. Ɗo ka wala mo ɓe hulata kulol man sey Allah. Amma kulol ngol duniyaru na ɗon, Allah seniɗo reenu goɗɗo, kanjum waɗi en mbi waɗa sababu, o tora Allah seniɗo reena mo, masiboji ɗi o wanyi be torraji kala ɗi o wanyi fuu. Nyaw, hondu wooru to naawi goɗɗo waali ɗanayi, a yi'ay kadi torra waɗi na? Na ɗum man ɗo, sey o doggitira Allah ceniɗo, Ngam man bo hatta mo waɗgo nyawndiigu, to o waɗi nyawndiigu go nder o doggitira Allah ceniiɗo fahinta, o heɓa to Allah ceniiɗo jaabanii mo, o laata kadi nder yimɓe kisanɓe, yamɗitanɓe. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Alladhina, Allah seniiɗo wi, alladhina yuqimuna salata. Muumini en go haa fahin dey, ɓe ɗon mbolwane kamɓe ni. Allah seniiɗo wi, alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Non non na? Alladhina yuqimuna salata, muumini en nuɗɗiniiɓe, timma iimaanaaku en go, yuqimuna salata, ɓe ɗon darna julde. Na walaa no laatira kamɓe man ɓe muumini en, nden ɓe njuulaay kam. Nden kam maana man ɗume? Ay yulazimunaha fi awqatiha. Ɓe ɗon lismi julde nde haa wakkatiiji maare. Kamɓe muumini en haqqan go, nuɗɗiniiɓe ɗo, ɓe ɗon lismi julde nde haa wakkatiiji maare, ɓe njuulan. Ya'tuna biha bi huquqiha. Ɓe ɗon ngadda julde man be haqqeeji maare. Daga arande to ɓe ummanan julde go ni, ɓe anndi jotta ka ɓalli maɓɓe ceniiɗi, koltal maɓɓe ceniingal. Nden nden haa sarɗi, to ɓe nanngooɓe ɓe nanngi, to ngiiwam janaaba ɗon dow maɓɓe ɓe ngiiwi, malla to taamamuye, na ɗo waɗata ɓanndu kam sena tawon. Nden ɓornacce maako o anndi soɓe walaa her muuɗum, nokkuure nde o darata o juula bo o anndi soɓe walaa her muuɗum, o anndi bo wakkati bo nasti, sarɗiiji ɗin ɗi kawta tawon, hidde o suuri al'awra maako, hidde ko o nasta julde, o huusita qibla. To laatake nokkuure seetingo ɓe seetini, nden jonta ka o huusiti qibla go, o wadda julde go be sarɗiiji maare banno woni her maare. Julde man ɗo kanjum sey ɓe lismo nde, ɓe hokka nde, ya'tuna biha bi huquqiha, ɓe ngaddira julde go be haqqeeji maare. Haqqeeji maare man ɗi en mbolwi gonɗi yaasi maare on woni ɗo. Nden to ɓe huusiti qibla go, to ɓe ndarni, to ɓe kabbiri, jonta kam yaa laaroy kadi jawmu deftere Al Akhdari, Abdurrahmanul Akhdari rahimahullah, ko o woli haa deftere maako. O wi muuminiijo kam to ni dari haa julde kam, ɗoyla be ɓernde mum, accina duniyaaru be ko woni her maaru fuu, o huusitina Allah, o huusitina jotta ka tilmendam Allah, teddungal Allah. Kalimawol maako ngol o wi, "Allahu Akbar." Allah ɓuri huunde fuu mawnugo. Ɗon ni kadi he'i mo ko waɗa o lorto heedi julde maako kadi. Habbiraango innama habbiraango harminorgo ɗume harmi? Kuuɗe maako ɗe duniya, numooji maako, kuuɗe maako sungullaaji, ɗin kam fuu o wurta ɗi, o huusitina julde maako. O waawan banni man haa o juula o timmina na. Amma laato kadi ɓurna kam fuu, o ɗo huusinani julde maako. Yo, nden to laatake o ardiiɗo, to o janngan pellel man, o wangina kanko on liman, o janngan, o wangina haa deydey ɓe nana sawto maako. Nden o waawi bo fahinta o ruknan ruku'eere ba sarɗiiji mum, o ɓaŋtan bo haa o jinna darnde o fotita. Hiddee ko o dilla o yaha, o janngino jiido ka, hiddee ko o jannga aayaaje goɗɗe. To o rukni, o de'iti, o ɓaŋti, o fotiti, o dilla o sujida, o de'ita, o ɓaŋta to o jooti, o fotita, o lora o sujida sujideere bo ɗon bo o de'ita, o huuwa banni haa julde maako fuu nde timma. Ya'tuuna biha bi huquqiha. Ɓe ngaddan julde ɗo be haqqeeji maare, kamɓe muumini en. Amma to laatake julde go o juulan julde tukel, nden kana o wadday haqqe maare. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɗon no nder juulirde, sahaaboojo feere wari nasti. Annabiijo anndiniino ɓe, "Iza dakhala ahadukumul masjida fala yajlisu hatta yusalliya rak'atayn." To gooto mooɗon nasti juulirde, taata o jooɗa koy naa to o juuli darɗe ɗiɗi. Na ndaa yimɓe ɗo ngarana, to ɓe jotti ɗo, sey to ɓe juuli darɗe ɗiɗi ɓe lutta jooɗugo. Ɗum ɗowtanaago Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Goɗɗo go o ɗo anndi non, amma ɗum aran Islaama, nde o wari o nasti go, o habbiri jotta kam o rukna, o de'itaay, o ɓaŋta, o de'itata, o sujida, o de'itata, o joota, o de'itata, o juuli darɗe ɗiɗi, o silmini. O yahi o silmini dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo wi'i mo noy, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Lorta ya juulu ngam an o a juulaay. O lori o juuliri ba naane go kadi bo. O silmini, Annabiijo wi'i mo, "Lorta ya juulu, a juulaay," haa siki nde tati. To goɗɗo go laatake ɗum jam hakkiilo. Ɗum aran diina Islaama on. Non non kanko ka o anndi o tammi banni juulgo man. Nden o wi'ata Annabiijo, "Walladi ba'asaka bil haqqi ma uhsinu ghayraha fa allimni." Mi hunorake be nelduɗo ma be goonga. Mi woonata ko luuti ba a yi mi juulirɗo, kadi anndinam no mi juulirta. Ɗon Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tindini mo darnde woore. To a ummani julde, timmin nanngarɗam. Nden ɓaawo ɗon to a dari haa a juula bo, janngu, habburu. To a habbiri, janngu ko hoyi wondi be ma haa Qur'aanu fuu. Ɓaawo ton bo a rukna, a de'ita. To a ɓaŋti haa a fotita. To a dilli a sujidi, a de'ita. To a ɓaŋti a jooɗi, a fotita. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam andi tindini mo darnde woore, wi'i mo, "Summa f'al zalika fi salatika kulliha." Howti fuu bolwa ɗum ɗo haa julde maaɗa fuu fuu. To asee nden kam muumini en kam ɓe laatake, alladhina yuqimuna salata, hoosooɓe julde, ya'tuna biha bi huquqiha, ɓe ɗon lismi juulugo, amma bo fahin ɓe ngaddiran julde man be sarɗiiji maare, be haqqeeji maare. Tata yi goɗɗo feere ka no juulirta, nasalullah salamata wal afiya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ceniiɗo wi nder ko min ndiski ɓe bo, yunfiquna, ɓe dokkooɓe, a'taynahum, ko min dokki ɓe, yunfiquna, ɓe nafkooɓe, fi ta'atillahi, heedi ɗowtanaaki Allah. Ɓe ndokkan ngam Allah ceniiɗo, ngam ɓe heɓa mbarjaari haa Allah. Naa ɓe ndokka ɗo ngam yimɓe mana ɓe. Naa ɓe ndokka ɗo ngam haa yimɓe ngi'a. Naa ɓe ndokka ɗo kamɓe ngam huunde wonde feere, ngam ɓeddana ɓe teddungal duniya. I'i. Ɓe ɗon ndokka ɗo ngam daliila fi ɗa'atillahi, heedi ɗowtanaaki Allah. Nden kam derɗiraawo juulɗo, haa nyalawmaaje ɗe en ngoni ɗo, siftoru kadi yimɓe torraaɓe, yimɓe sadaraaɓe, yimɓe jurumɓe, yimɓe talaka'en, aatime'en. A siftora an bo moƴƴere Allah seniiɗo nde moƴƴii ma. An ka a anndaano weelo ɗon ma, so naa nde suumaye waɗi. To a suumi bana keenya ɗo, a maati naange, a siftora. Yowwa, weelo ɗon. Nden to suumayeeru timmi, a meetataa suumgo sam, an ka sey to lewru suumaye waɗi. Ndikka to a ɗo suuma foroy dey, suumu seeɗa seeɗa haa ɗon go a woowa suumaye man, a heɓa a siftora banndiraaɓe. To a siftori go yaake nden kadi a wonan nder ɓen, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nder ɗum ko min ndiski ɓe, ataynahum, min ndokki ɓe, yunfiquna, ɓe ɗon nafka fi ɗa'atillahi, haa ɗowtanaago Allah. Moy fuu fodde maral muɗum nafkata. Allah umraay ma a hokka ko deydey a wala. La yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Allah defnitata nafsu koye na fodde bawɗe muɗum. Ulaika almawsufuna bima dhukir humul mu'minuna haqqan. Ndaa ɓe tindiniraaɓe be ko innaa ɗo, kamɓe woni goonɗiniiɓe, kamɓe woni nuɗɗiniiɓe, kamɓe woni muumini'en haqqan no tabiti, sidqan bila sakkin. Ɗo goonɗi walaa seko sam, bayɓe bannii ɗo, ɓe laatake kamɓe woni muumini'en. Nden kam min be ma fuu derɗiraawo julɗo taskiten ma, ndaaren kadi deydey no en mba'i. Daga arande kam haa Allah seniiɗo wolwi haala maɓɓe, daga hulgo Allah, haa ko woni hakkunde maɓɓe ɓe mboona tawon. To be sarɗi to ɓe laati, ɓe ɗowtana Allah e Nulaaɗo Allah, to ni ɓe laatake ɓe muumini'en. A yi mbondi ka en haɓda itta hakkunde meeɗen, taata en suɓira nafsuuji meeɗen be huunde dow tana meeɗen, to laatake be haqqe, so naa to laatake be haqqe. Nden ɓaawo ɗon en moƴƴina hakkunde men, taa mbondi wona hakkunde meeɗen. Nden ɓaawo ɗon kadi bo en ɗowtano Allah e Nulaaɗo muuɗum. Allah seniiɗo wi'i, to on laatake on muumini'en be goonɗi ka naa no on mba'ata. Nden o lori o tokkini fahinta, muumini'en nuɗɗiniiɓe no goonɗi kam kamɓe, to ɓe nani kalta Allah wolwaama, to goɗɗo waɗi kaza la'anaaɗo, to goɗɗo waɗi kaza Allah naadan ɗum yiite, to goɗɗo waɗi kaza kayum kuɗaaɗo, to goɗɗo wujji ta'e ɗum junngo, to goɗɗo waɗi ni mbaɗe ni. Kay ɗon ɗo to o siftori, o nani irin kaltaaji ɗi, o hultoran ɗi, to laatake o muuminiijo dey. To nden fahinta aayaaje Allah to janngaama dow maɓɓe, ɗe ɓesdan ɓe iimaanaaku. Min be ma ndaaren haa ko en janngi fajiri ɗo ni. Nden wa ala rabbihim yatawakkaluun. Jawmiraawo maɓɓe ɓe kooli. Fii maɓɓe fuu ɓe ɗon njofta dow Allah ceniiɗo. Nden Allah tokkini fahinta muumini'en goni. Alladhina yuqimuna salata. Hamɓe woni ɓoosooɓe juulde. Ɓe ɗon ngadda juulde ɗo be haqqeeji maare. Nden Allah ɓeddi gonngol feere fahin. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nder ko min ndiski ɓe bo ɓe ɗon ndokka. Aɗo hokkana malla junngo ma fortata sam, malla ndaa kam a waawataa wiigo goɗɗo. Ko lewru ke a wangi laaɓi ɗo fu a waawataa wiigo ndaa lewru, sey o wi'a lewru go wangi. Taa taw goɗɗo to o wi ndaa ɗo, goɗɗo tan o ɗon liina ɗum yeesita. A'a, derɗiraawo julɗo. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, Allah wi. Ɓe ɗon ndokka man ɗo bo haa ɗowtanaaki Allah dey. Naa ɓe ɗon ndokka ngam haa wi'e. Naa ɓe ɗon ndokka jotta kam haa ɓeddina ɓe teddungal maɓɓe. A'a, Allah seniiɗo wi, "Ulaa'ika al-mawsuufuna bima dhukira humul mu'minuna haqqan." Ndaa ɓe tindiniraaɓe be ko innaa ɗo, kamɓe woni muumini'en no goongɗi, sidqan bila shakkin, dow goongɗuɗum walaa seko sam. Min be ma taskitoɗen kadi aayaaji Allah, na wa iza tuliyat alayhim ayatu zadathum imanan. Fakat, fakat, to en paami ɗe, en njaɓi bana ni kam, imanaaku men ɓesdiran be maajum. Moodiɓɓe mbolwi imanaaku ɓesdan na ɓesdata. Ɗo kana walaa haaje. Nde Allah seniiɗo wi zadathum imanan ni na he'i tan. Fakat, fakat, jotta ka imanaaku kam ɓesdan walaa seko. Yo nder imanaaku ɓesdan man ɗo, nden kam ustugo bo wonan haa ɗon ko wolwaaka. Imanaaku ɓesdiran be kuuɗe booɗɗe, nden imanaaku ustiran be kuuɗe kalluɗe. Yo jotta ka to laatake goɗɗo lismake kuuɗe booɗɗe, daytake kuuɗe kalluɗe, imanaaku maako ɓesdan. O ɗo huwa kuuɗe booɗɗe, o ɗo huwa kuuɗe booɗɗe, o acci o nasti kuuɗe kalluɗe, imanaaku ustan. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi jaroowo mbal yarataa mbal wakkati yarata, so na to imanaaku wortaama haa maako tan. Jeenoowo jeenataa wakkati jeenata, koy na to imanaaku ɓortaama haa maako. Gujjo wujjataa wakkati wujjata, koy na to imanaaku ɓortaama haa maako. O limti kuuje feere feere waɗan jowi. Derɗiraawo julɗo, min be ma fu Allah reen en. Noy to goɗɗo go huuwi huunde go ni se maayi? Na waɗino haa wuro men ɗo na? Ɓe wi nder lewru suumaye on goɗɗo ɗo jeena, haa jeena be debbo kaaɗo. O wi mo na lewru suumaye mon na? O wi ko yaali ma. Ɓe wi haa o hawti be debbo go sey o maayi ɗon tan. O ɗo sey wurti kayum parɗa. Derɗiraawo, to a anndi ɗo mi wi'ay a yaa wi'a wayne. Sey o wurti pargal o wi, jotta kam o yahi o yecci soobiraaɓe o ɗo go ndaa soobaajo mon ɗo maayi. Ɓe yahi ɓe wi hidde ko ɓe ngara ɓe tawi o fuɗɗi nyolgo. To, nden goɗɗo bo imanaaku ɓortete, nden o lutta jeenugo dow njeenu may o waɗi a yi'ay masiibo na? E wuyɓe noy yahi ɗo wujja, wujji be huunde go daaday be maajum ɓe piɗi ɗum ɓe mbari. To ɗon gona a yi kadi fakat imanaaku go ɗo usta, nde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi ngu ɓortete yaake o huwata kuuɗe ɗe. Non non kadi nde imanaaku ɓesdan, fakat, fakat ustaari bo wonan haa maagu. To nden kam ko lismi ɓii Aadamaajo ko o tiinata kam, o huwa deydey ko ɓesdata imanaaku maako, na deydey ko ustata imanaaku maako. Nde Allah seniiɗo wolwi banni kadi ɓen man ɗume woodani ɓe, ɓe kam to ɓe lismake bana ni, Allah seniiɗo wi lahum darajatun inda rabbihim. Lahum darajatun, woodani ɓe darajaaji, manazilun fil janna, jipporle heedi aljanna, ci'e nokkuuje ɗe ɓe mari haa aljanna. A yi haa duniyaaru ɗo, nastu haa berniiji cembiɗɗi a laara, ɓe ɗo ɗon haa les, ɓe haa étage, ɓe étage ɗo, ɓe haa a tijja feere ka hufunere ma yana. Haa dow ton, aljanna on non ɓuri dey. Haa aljanna ɗo, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi yimɓe feere on tijja suuɗi muɗum haa bana on tijjata koode haa dow ɗo. Aljannaaji man ɗo daayindiri. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi to on toran Allah, tore aljanna, jannatul firdausil a'la. Aljanna firdausi al a'la, a nani sike, ɓurka ɓangaago. Yo anndini ma fakat aljannaaji man darajaaji feere feere. Kanjum o wi lahum darajatun manazilun fil janna. Ɓee ɗo muumini en no goongɗi ɗo, woodani ɓe ci'e jipporle nder aljanna inda rabbihim, Jawmiraawo maɓɓe. Wa magfiratun, non non woodani ɓe farwe. Allah yaafoto ɓe aybeeji maɓɓe fuu fuu, walaa ko luttata. Wa rizqun karimun, woodani ɓe risku teddungu fil jannati, heedi aljanna. Ndaa ni Allah seniiɗo tindiniri almu'minuna haqqan go, nuɗɗiniiɓe no goongɗi kan ni ɓe ngonata. Nden kam ko woni dow ɓii Aadamaajo, sey lismaago maako, deydey umrooje Allah be kaale Allah ɗo fodde bawɗe maako. Walaa huunde nde Allah seniiɗo umri mo o huwa nde o waawataa ɗo huunde man nde walaa. Walaa bo huunde nde Allah seniiɗo haɗi mo nden o waawataa haataago huunde man nde walaa. Nden bo ko o huwata man pat kanko ɗum nafata. Na Allah seniiɗo on ɗum nafata. Hadiisul qudsi, onon jeyaaɓe am wonɗo on laatake on fuu mooɗon dow ɓurɗo hulgo ɓernde goɗɗo gooto nder mooɗon. Walaa ko ɓolwa ɗum ɗo ɓesdata haa laamu am ko ɗume. On fuu to on laatake dow ɓurnde yeddugo ɓernde goɗɗo gooto nder mooɗon, walaa bolwaaɗum ɗo ko naƙisitta haa laamu am. Nden Allah wolwi haa ragare man, haa ragare hadiisol man, hadiisul qudsi ɗo, ɗum bolle Allah ceniiɗo, nden naa aaya Qur'aanu, janngataake juulde. Nden daraja muuɗum ɓuran hadiisi yottaay aaya Qur'aan. Nden o wi haa ragare man, "Ya ibadi, innama hiya a'malukum usiha lakum, summa uwaffiha iyyakum." Onon jeyaaɓe am, kuuɗe mon ɗo, ɗum kuuɗe mon on, mi hebbinanan ɗo, mi mooɓanan on ɗe, mi hebbinana on ɗe. Faman wajada khayran falyahmadillah, wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Kadi mo tawi kuuɗe muuɗum ɗe o huuwi ɗo ɗum khayru, o yetta Allah ceniiɗo nde fondi mo o huuwi khayru. Yo, to o tawi tana khayru bo, taa o fela ko moye ko en a nafsu maako. E noye o waɗata kadi? Jonta ni goɗɗo numa ka en ka hoddiroore ka na Allah hoddiri nde, arti hoddiri nde saalina, no mi waɗata mi luuta nde? A'a, na a annda ko Allah hoddiri man. An ka to a yi'i aɗo huwa kalluɗum ɗo, tuuban Allah tuubu laaɓngu. Toru Allah seniiɗo reene. Toru Allah seniiɗo elta nafsu ma ɗo rewa mo. To kanko on woni timma bawɗeejo dow kala huunde fuu. Haya, kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqqi, ɗum haala ngorka feere ka seedi be ka ɗo seeɗa. Ko ngam seedigu man ɗuuɗay bo, haani kadi en ummira dow maaka. Nasallallahu salamata wal afiya. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.